Ɗum noon, banndiraaɓe, sans plus tarder, men ƴeew waɗde démarrer programme men, ƴeewen no fotata waawde yaarude. Ko adii fof d'abord, en mbii bisimilla mon d'abord. Bisimilla mon e Jamma Pulaagu, hiirde hiraande lacciri haako. Première édition men mo mbaɗɗen hannde le 9 novembre. Eɗen njaadi heen e debbo Sali Dia, debbo mo Agnam, machallah, merci pour initiative o. Tirira, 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 sibira, sibira. Galajo, Galajo, Ablaye, Ablaye. Sali Dia, hannde mi yimama hoore ma Agnam. Sali Dia, hannde mi yimama hoore ma, ɗon ko Agnam. Jaami Agnam, nganndu-mi Sali, ñande jaami Agnam, a Sali jimi ko jima. Sali Dia, hannde mi yimama hoore ma Agnam. Yokko piya, ɓuri namnaade na wayi. Ƴiwa namnetaake, suna fawi. Sali Dia, ka pullo, ka laamotooɗo. Hiirde hiraande noon, nde miijimi ɗum nde, won ɗo hakkillaaji am njehi. Nde tawnoo neɗɗo fof, ɓe mbii so tawii neɗɗo ne fooɗa ko tiiɗi tan, yahata waɗa ɓaggi, walla saɗa fooɗa ko teddi, yahata waɗa ɓaggi ɗo tiiɗi. Min kadi won ɓe njogiimi, ɓe ngannduɗaa ko kaawam, ko sehilam, ko douanier am, ko directeur am, ko fof am, woni Abou Samba Diop. Nde kaalanmaami concept o, o wii ɗum concept ɓuraani ɗum. O wii kadi paama ko miijiɗaa ko, yaama Allah hokkii ma wune, kono waawi taw won miijunooɓe ɗum ko keewi, taw Allah hokkaani ɗumen wune yaltinde ɗum. Ko ɗen nganndi so wiyaama lacciri haako tan, hakkillaaji njahata fulɓe. Te gooto e men fof ene tuuyi e ñaamde lacciri haako. Ko goonga kam, ene woodi. Ene woodi. Hannde heewɓe amen no cooynondiranno, keewaani yettondirde. Kono ko sabamde makko, kala ko teddinaa ɗo e Dakar, walla ko ngannduɗaa kala ko mawɗo makko o teddiniraa, taw ko kanko lomtotoo ɗum, o wiya, "Ngaree nduusee kam." Hakkillam yehi Abou Ndiaye. Gadiiɗo naatnude lacciri haako e nder dancing, jibinaa ko wuro ne wiyee Agnam Lidobi, wiyetee ko Salimata Dia. Honngannooɓe bawɗi, so bawɗi cirkitii, tunnguwooji ɗabbooji e cerkitooji biruuji, duhiiɓe ndaalaaji, wuttooɓe mbarñaaji, waɗooɓe cowti yeeso e caggal. Nde dengel tummbata nde, rippo ina fiya, sagata jola, banndum debbo ƴetta wudere weddoo ɗum e dingiral, wiya hannde ko jamma Allah. Mbiɗa anndi fof en ngarii ɗo sababunde Sala Dia. Fof en ngarii ɗo sababunde leñol ngol. Kono kadi mbiɗa anndi fof en ngarii ɗo sababunde meɗen. Ɗum tagi mi yiɗaa limtude tan mi haala innde oɗo, taw goɗɗo mo potnoomi haalde innde mum, mi haalaani innde mum. Wiya ma taw mi yejjitii haalde innde mum, ɓe njaafoo kam. Onon fof Allah jaaraama, on njaaraama. So tawii en ngartii e Sali Dia, eɗen mbaawi wiyde mo hannde ko kanko woni debbo mo daɗaaki mbajju, muuɗaani puuddi, yettaaki kalumbam. Mo wonaa ɓaaƴe ɓiiña, fiiloo falo, haalane salo, wulle ŋoorno, jotto jermino.